Nyande mawde nogas e goo korse ujumɓiɗe nogas e nayi caggal jibneede annabi Isa mo jamme kisgone mum o ina hawre aljuma 15 taski ujunere temennayi e capannayyi joyi fergo nyande malande men kettoɗen Lawgure Fulfulde TV. Arha tinden ngañgu ala seeɗa wonno ɗo ko ñiiwa foondu dadda e faabru foondu ina ɓoccini ɓoccode mum dow lekki ñiiwa ari ina ñaama samminori ɓoccode foondu fusi ɗumen foondu wi ñiiwa a lepti kam a lori kam a fusi ɓoccoɗam. ñiiwa wi somi fusi ɓoccode ma holko mbawɗa heen a wawa fiidemi a wawa nguccudemi wadde wallitoro muñal foondu jabti wi aha kay wonko mbawmi e ma sabu mbiɗo wawi antem. ñiiwa wi sa añi kam holko bonnantemi a jibinanimi a ñamminanimi a yarnanimi mi yiyani fo ko ngañgu ma wawe yam. foondu wi mami añi jiya te bonnanma foondu yehi wullito yaade to dadda duwi dadda ñiiwa toñi kam toñange ɓalewe kurum te rutti kadi jandi e toñange ɗum garmi ko wullitadem sabu fulɓe ina mbi so guppowo ani tutata koye juuɗe mum. dadda wi ñiiwa no fotini fof mawnude e min no potmi toñma a ala mo gullittoɗa so wona mino min kam wajimi ko hooram ala ko mbawme ñiiwa. tawtogol koolaɗo jammo ceelaw e welende jalla mo lugguel foodi boɗeji. Lawgure Fulfulde TV wiyen jawdi aduna ina wawi hebde ko wona yiɗam mi yoɓma ma mi yoɓma jiɗani wona ko jiɗɗa ko jinnata mo jiɗɗa o ala nde wonno ko yiɗa yiɗede ko ko yiɗani Allah yo jam ñallu sawo e adunaru ndu kala